bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam onon yeeɓiyankoɓe Titonde TV hanki en dañi fartange nanude vidéo kono noon koye ɗemgal olof vidéo o haalanno ngam won jeeyi e mawɗo waɗi toon to Keur Marème ɗum noon ko côté Thiès woni ina wayno noon hande e nder oɗo saaha eɓe nguuri hunde musde mettude te sattude ne tawno biyeteɗo Baye Moussa Diouf ko séréer ko kañum tawa e nder ngesa mum ina wara ne ɗum waɗi nde noon ha joni en jiyani wonde ɗo enquête wi walla en jiyani wonde ko rokki en wonde haqiga wonde waɗi ɗum koko ɓe mbiyata wonde waɗi ɗum ko woni ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko hoddiɓe mabɓe fulɓe wonɓe toon ko ɗum saabi e nder vidéo ji ɗi eɗen jiya hen ko gandanɗa hoorema vraiment so tawi ɗum ɗo ko jogori ubbitade ko ubbaka ene jogori addude fitina mawɗo e nder leydi ndi kono noon enen wonko muusi en hen holko saabi so tawi wonde ɗiɗo mbaddi woni wargoji on woni pullo e nder oɗon tuma wargo waɗi ɓe ndewata tan e inde makko ɓe mbiyata wonde ko poli so tawi noon goto e mabɓe e nder oɗon tuma wari on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni pullo wari wonno gandanɗa kañum woni hajoni leñol gongol innete tan ko inde mum nawortake wiye wonde olofi walla séréri walla joolayi so hunu ko haalani gonga tan haalta ko fenade mi ronki famde beele wonde enen en keɓ gueɗal e nder leydi ndi ha tel sorte koko heddiɓe ɓe batti en guite ɗum noon kala ko goto e men waɗi enen foof en naworta hen kamɓe so goto mabɓe waɗi hay goto en nawarta ko hen kañum tan wiyete wonde ko kañum e bone mum so tawi wonde biyo mbimi yeehi wari goɗɗo yo kañum jagge waɗe e meƴƴalal he waɗe ha joni e geƴƴalal he ɓe mbasa jaggude communication mo ɓe jaggato o ɓe pawa ɗum tigui rigui e dow fulɓe tawa fulɓe mbiyani mbaɗani c'est ça la réalité e nder ɗum noon ne ɗum ɗon waɗi nde kamɓe e nder koye mabɓe ɓe mbaɗi mobilisation mawɗo ɓe jeehi ɓe mbaɗi attaqué wuuro fulɓe wonnogo ɗon go ɓe tawi hen ɓe gandanɗa hoorema ɓen ko rewɓe deedi ɓe tawi hen aussi nayeɓe ɓe tawi toon sukaɓe ɓe duppi wuuro ngo ɗum noon enen eɗen mbaɗa lancé appel ne tawno ko jaam jiɗɗen e nder leydi ndi haadi noon leydi men ndi ene waɗi laawol yo laawol wat laawol gila laawol dawani bongol c'est ça la réalité ne tawno so tawi wonde laawol wiyama ene woodi eɗen jogui koruji ɗi gandanɗa hoorema goto hen foof ene waɗi ɗo heedi ɗum noon yoɓe gar ɓe daro darde ɓe poti darade nde so tawi wonde noon ɓe mbaɗi ɓe gandi on mo gandanɗa walla ɓen ɓe gandanɗa hoorema warɓe oɗon ɓe yo jomumen mbaɗe e geƴƴalal ɗum woni ko woni gonga ko kala ko gandanɗa hoorema lawol fawi e dow majjumen yo waɗe ha timma kono noon bandiraɓe wonko gandanɗa hoorema ko toñangue waɗino ko wayni hen no toon to Touba inde jomum ha joni andaka wiyete wonde ko pali ha holnden leydi ndi ko enen ndendi ɗum leydi ndi so tawi nde weeli yimɓe woɓɓe jiiɗi arde tan paamen wonde ko jaam woni ɗo kono kala nde goto foof wajjikini goto foof yiɗi dandude fittanu mum hay goto en jiyata te janggo e jaam ma on dañ fartange yidde wadde débat ji ma on dañ tigui rigui haalde e nder réseaux sociaux ji ma on dañ yidde wadde live aji donkon kala ko oɗon gadda e nder leydi ndi gadda e jaam kala ko eɗen kaala e nder leydi ndi kaala e jaam min ne jiimi oɗon information ndewidimi ɗum nanmi e nder commentaire uji ɗi mboɗo yiya wonde ne fulɓe ƴettorto jolfuɓe ne jolfuɓe ƴettorto fulɓe sereraɓe gara e nder oɗon tuma joolaji gara ɗum ɗon sa renaki ene jogori addude caɗele mawɗe ene jogori addude haareji bonɗi e nder leydi ndi te wona yimɓe nana mbaɗa live aji ene jogui communication mo gandanɗa hoorema mo fewani sa anda ko kalata yo hewat ko deƴƴuɗa saabu ɗemgal ene lepta puyɗo mo anda duniya hen sahaji neɗɗo ene haala ka ubbita fitina tawa noon fitina o wona e makko tan haalata en tawno bone ficcallaji hewɓe nanɗo kala e nder réseaux sociaux ji ɗi sinno so tawi tan wonde ko kalis deƴƴintaɓe ene jaranimi min wadde ket beele jomumen ene deƴƴa ne tawno so wandu tottama almet eɗen gandi dupat ladde c'est ça la réalité wadde noon haaloɓe ɓe les plupart so tawi wonde caɗele ɗe
jonti walla ngoodi e nder oɗon tuma mbajji kim to hay goto yiyata ɗumen ko ɗum saabi noon irtude karaw ɓuura irtude haala bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe ɗum noon ko kewi toon to ker meram ko en jonnani ɗum ne tawno kala ko wawi wonde hakkude nokkuji walla guure war hoore fotani wonde hen en nani noon version ngaji kewɗi saabi ɗum ko leyɗele ɗe ko fulɓe jeeyno e nder oɗon tuma jomumen gaari keññama hen jiiɗi hettude hen eywa e gueɗe goɗɗe jomumen donki dañde fartange wawde weldude ɓeɓe gandarma il faut pamon aussi gaynaka ko meccal gaynaka ko meccal ne suudor woniri meccal ne gueɗe goɗɗe goniri meccal ni gaynaka ka noon eɗen gandi hande wona fulɓe tan kerori ɗum ne tawno won leƴƴi goɗɗi ene gayna wadde noon so tawi gueɗe baɗe honori hen no wayi so tawi wonde situji ɗi gaari e nder oɗon tuma yoɓe ƴeew wona sababude yidde buzz e yidde nanede e yidde aussi site mum jogo abonné ji jomumen jogo micro ji men ganda ni hayno posirta question ene pousse yimɓe yo haalde ko gandanɗa hoorema fewani te ko moƴƴi ko jomumen jaltinta waɗoɓe masala haaɓe on jaltinton tan ko yimɓeɓe gandanɗa hoorema haaloɓe taw ko kalata ko ne ubbita fitina taƴon ɗum nannon ɗum e nder réseaux sociaux ji ɗi beele fitina ene bufni to bono yoni tan kay en goni e nder leydi e nder ndiɗon leydi ɗi gonɗen gila nden fewde joni moni kala ena ndaara tigui rigui ko waɗe poste mum kono non seulement aussi en dañani discours aji bang yo bang subaka e kikiɗe épingle ji ene mbaɗe épinglé eywa ɓe ene jaltane mbaɗa manifestation ɓe ene mbaɗa point de presse aji mumen eywa gouvernement hakkude gouvernement e ɓen ɓe gandanma kañumen opposant ji kala hen ko sikka wonde so ari lomtima ko ɗum ɓurata fewde taw ko ɗum ɓurata ñawde bugu haala ko noon kay wargoji ɗi gandanɗa ma baɗoji jamma e ñalawma subaka e kikiɗe so ala ko heddi aussi so tawi oɗon nodda kono gandanɗa hoorema aussi ene adda caɗele ene adda haareji hakkude leƴƴi e leƴƴi firti wonde ko jiɗɗon ko darga daro e nder leydi ndi c'est ça la réalité so huuɗo ko haalani gonga haalta ko fenani ɗum noon haadi laamu ne woodi te laamu ene woodi kadi aussi laawol ene woodi laawol nana waɗa gollal mum gaccen laawol waɗa gollal mum hen sahaji noon neɗɗo toña yofti ha ɓurti tigui rigui ha joni ko toñano ko ɗum saabi noon en gonani e leydi ndi gandanɗa hoorema wiitede wonde peut être loi ene ngakki hen haadi mbiɗen wonde ko loi alano e leydi gouvernement kesso ari ko enen lammini ɗumen en mbi wonde ne mbaɗa ɗo inséré peut être loi mo jiɗɗen waɗa inséré kamɓen aussi ɓe daro darde no poti wawde darade nde kala ko gandanɗa hoorema rewani lawol yoɓe deftiɗume lawol comme no yiɗirononi so tawi leydi ala lawol tan so yiɗi ndi waɗa hunde foof ndi moƴƴata ndi fewata seede Allah te kadi aussi gartam dañatake hen e nder oɗon tuma bandiraɓe musidɓe ko ni woni no hunde woori ko ni woni no hunde sifori ɗum noon mbaɗe abonné mbaɗon like ɗacconen commentaire uji moon ne tawno doole lingu ko ndiyam ne kewi wiide ni doole tuytono ko ono tigui ne tawno ɗo en tant que eɗen lutti wodde e wurde e jogade coftal e hattan e sellude inchallahu rabbi kala ko jiɗɗon wattanede e ɗemgal niniwal ngal kala kadi aussi kawaruma en gaddu so Allahu laaɓɗo jaaɓi kono noon so neɗɗo wonanima e nangue a wonanta ɗum ɓuɓri mbaɗe republier vidéo ji ɗi kadi aussi mbaɗon partager vidéo ji c'est très important son neldama kadi aussi e privé ji moon mbaɗon ɗum e institut ji moon ne tawno tiitode foti dañde 200 000 abonnés ɗum ko hunde fonde wadde ko ɓooyi wona hande donc nag ko onon bannata ɗum mbaɗe feere jaggon hen son mbaɗi effort aussi inchallah e korka ka mbawen addude sketch aji ɗi ganduɗa hoorema taw ko jalnika kono kadi taw ko hunde fildinode tindinode kirjinode e kadi eko wuura e nder aduna hande mo gonɗen o allahumma salli ala sayyidina Muhammadin on jarama